weltare ila min nani omo naati leydi ɗi gila nde min nani omo naati e leydi he min belti emin belti miɗen jaɓɓi emin jaɓɓi to ɓerɗe amen to ɓerɗe amen ko suuɗi ko suuɗi e ko feewi eko feewi kadi kala ɗo min goni kadi kala ɗo min goni omin gondini ceerno emin gondini ceerno nde wonno miɗen gandi nde wonno emin gandi ceerno kala kala ɗo dental ngal woni kala ɗo almuɓe mum goni kala ɗo almuɓe makko ngoni kala ɗo o wawi wonde kala ɗo o wawi won kanko ceerno omo wondiniɓe omo yiyaɓe omo yiyaɓe omo yiiraɓe gite makko ɓernde ɗe ko ɗum tagi almuɓe makko ɗum taki almuɓe makko ɓe kala ɗo ɓe ngoni koɓe poti jogade eɓe poti jogade on sifa kamɓene ɓe gondino ceerno ceerno e anniyaji makko ɓe jiiramo gite maɓɓe e anniyaji maɓɓe e gite maɓɓe ɓerɗe ɗe wona on hoɓɓe ɗo wona on hoɓɓe e wuro he o juma ko ceerno uditimo o uditamo ko nde o udittamo nde o diwan ɗo ala ɗo juma woni hen taw nde ala ɗo juma woni e diwan o so wona wuro seɓɓe nan sera maɓɓe ɗo ina wi'e jakunda ɗon tan ta waɗi juma taw ko ɗon tan jogino juma o uditako e hande woni duuɓi capantati e duuɓi ɗiɗi gila nden ɗum waɗi ɗo nden nde ɗum waɗi nde min jii he wuro he eɓe jii e wuro he ɓeydare tan to l'islam heto dañal eto yiɗodirde eto wallodirde emin gandi ɗum iwi ko e sifa ceerno e barke ceerno te ko ceerno noon jooɗiɗo sikke ala e ɗum ko kañum bismotomin ko an bismotomin min cuusano haalde ɓe cuusano haalde soɓe jamiranoka ko kam foti wiide min bisimilla ko an foti wiide ɓe bisimilla kadi jangtoɗaɓe bismoɗaɓe du'onoɗaɓe ciftiniraɓe ɓeyditaɓe to Allah eto nelaɗo Allah eto sifa ceerno eto sifa Cheikh Tidiane eto sifa Seydi Alaji Mouhammad Saïd nde wonno eɓe gandi ko woni e ceerno mawɗo ko eko woni e oɗo khalifa gonɗo hande o fof nane e ma tawti eko Allah rokkuma ko ɓeydi yajde ɓeydi naftude jaafoɗa noon kadi eɓe bismi to galle to ko onon bertana to tami haaldi e ceerno Mamadou Sani taw haaldino e ceerno Mamadou Sani gila juma o siwa sabu barke Allah ene laaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam bani Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e barke ceerno men e seeremɓe makko radiallahu taala anhum jamian اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ceerno wi juma ka yo ƴeewane alhaali ka toppite ko gasne kanko he oya wonna mofto o ɓe woni ɗinɗo kanko ɓuri humpitade matan jamma o kaali bagano jorjeɗo min jogi kan sabon
kaalis o ceerno wi so tawi o joli jungo ma walla haalanima to kaalis o woni o haala ni ko ɗo makko min ɗum parmi fof min mbiya toon eyi hankiminiraɗi mason ko ɗum ɗum wonɗo ɓeskidaka ba ɓari ɓattade januare février janvier février ɗum noon fadde a ari nder ballal kala ko ñaagiɗa ɗanniyankoɓe ceerno wi joni ɗanniyankoɓe ɓe Allah jarama ɓe jarama ay koɓe mbaɗi hen ko ko koye mabɓe ɓe mbaɗi jama kaletanoɗo joni yidde yoma he o ko ɗum ɗo ceernanɗo e nder jama he yidde haaldude mabɓe e walldirde mabɓe no golle ɗe gummitinira inchallah e dara humpata on e ɗemgal he so Allah jaaɓi onon yeeɓiyankoɓe nangue leñol tedduɗo guittonde ha fof fotodira koko jeeɗata ɗum jinno si daka ari kalana ceerno daro daka ɗum ko an wonɗo on arta on ar an haggom kay min kalama ɗone minen ɗon jinno gadde dambukal ɗum min mbaɗa ɗon ɗuma si Allah dandi neɗɗo maayi kanko ɗon makko e ɗon waɗete ha weeɗa morgo tako to heewi tako bowal suudu ndu heewi bowal suudu ndu eyyi ɗo wona dabbo demal ngal no wawi ɗum waɗani programme o yimma ɗerum tan maɗo tawanade pour maɗo sono nanni rewne ga ala tawa natata to ɓaawa toon dambugal damal gongal nder gangal kalɗon haala ngal ay ngal ko kulle si oɗo heeɓi mana defte ni en ha iɗon wawi moftu woni basala woni wawi wonde basala hen systéme fayda marko mala ceerno en jiɗni yo juma o wa kala ko ɗum min jiɗi kala no gandirɗon jumaji dental ngal ko tawa koko fallantir wondu walla ko damal wondu fallantir damal wondu heewi waɗirede kam banggue margo o ceerno wi no heewi waɗirede banggue margo o to banggue morgo to mayɗo waɗeteto sengtaki e jama hen heewa seŋetake e jama he hono ni waɗete ko banggue mum tan ɗon mbiɗa ko ne wawi wonde suudu wondeɗe ɗon o wi no mbiɗani ne wawi wonde suudu wondu waɗe ɗon o suuji jamaɗi baga suuji jamaɗi microuji e gueɗe baaɗe noon ha e sajaduji ene wawi moftade toon ɗum ne wawi wonde seydongo huccita ga yo so yiiɗi damal ngal huccita ga ala basi ɗum ɗo de fondeskode tuufe lesɗe wi ko itte dow on e witte ɗum fof wiyano yo itte ɗum wiyano yo itte ko babu tan ɗum leydi o maçon tan waɗi ɗe bele no ittirde doyɗe ni noon toon ittirde